bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hannde ko ñalawma altine hawri ko jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2025 habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri mawnude titre uji meɗen hannde ko toon to États-Unis puɗɗorɗen ɗum noon ko kanko Donald Trump ene wayno ko gañugol makko woteji hitande ujunnaji 2024 gonɗinama hannde ɗum noon koye en dutto holno ɗum yaari toon to congrès e gardugol kanko Kamala Harris ha hannde toon kadi to États-Unis hono kanko Rudy Giuliani woni ko caɗele sibabunde won juge goto fédéral wi wonde ko kanko ɗoftaki kuule tribunal baɗaɗe makko pour yobde ɓeɗo ene rewɓe ɗiɗo ɓe o toñño toon to Georgia. Habaruji meɗen toon to Canada ko ene woni ko kanko Justin Trudeau premier ministre mo Canada o haali waɗi hannde discours walla lettre mo windi o wi wonde ko démission o ko fate wonde premier ministre toon to Canada e ardade kadi parti jogguiɗo laamu toon to Canada. Ɗum woni titre uji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en garto desuji muɗum joni siftindon tan hannde ko altine jeegom lewru janvier hitande ujunnaji 2025 ko musidɗo mon Amadou Touré haalta e moon ma en garto joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare har men nadde habaruji ko fati e weeyo ko siftindon tan ko ƴiwonde neige samannonde te Ohio Kentucky e Indiana ene wayno ko neige ma darto hedde minuit non jangol ngol koko kontinta ha yontere aɗon nde fof ko tuggi tan -5 degré Celsius ha yetten -11 degré Celsius tumnede hande ko service weeyo rokki école aji kewɗi diwan Cincinnati jamira ko yo guddu jangol ngol ne heewi sukaɓe yaltude men bowal ngal moƴƴani donc en ɗamina aljuma garoɗo o kadi neige o ma ɓamtu ɗum noon wonande diwanuji surtout yen Indiana faade ha yettenma ɗon ɗo Ohio. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon binden e titre uji men ni puɗɗoɗen ko habaruji men toon to États-Unis e ñalawma hono toon to congrès mo États-Unis hono kanko Kamala Harris o ardima cérémonie ɗum noon ko cérémonie mo constitution rokkimo wonde ko kanko woni kadi mawɗo congrès pour yo arde ko wiyete en gonɗingol walla keftingol woteji ɗi ganduɗa badnoma hitande ujunnaji 2024 ɗiɗon woteji noon ene wayno ko kamɓe électeur uji état ji ɗi ko ene wayno ko hande résultat ji mum jetti toon to congrès kadi ko hande kamɓe député ji États-Unis fof yimɓe jaaɓe congrès ene wayno ko kamɓe tawete oɗon cérémonie. The votes for President of the United States are as follows. Donald J. Trump of the state of Florida has received 312 votes. Kamala D. Harris bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio jowol sare donc no min mbirunoni hono kanko Kamala Harris gonɗo vice présidente mo États-Unis ene wayno ko kanko constitution rokki yo ardo congrès pour kadi gonɗinde ɗiɗo woteji donc e nder konngol mum ko kanko Kamala Harris o wi wono Donald Trump jeeyaɗo toon to Florida ene wayno ko heeɓi 312 vote hono kanko Kamala Harris o heeɓi wonde 226 vote ɗum noon ko constitution ko ni yamiri wonde ko ñande jeegom lewru janvier hono kamɓe congrès yoɓe gara kadi ɓe ndende ɓe jangga hono voteji état par état gummiɗi toon to état ji taw ko électeur uji kañumen mbi wonde ko kañumen cuɓi hol gardotoɗe États-Unis ɗum noon e wayno ko caggal nde o kanko Kamala Harris nde o haali hono hol gañiɗo ko fate président ji e vice président nde ene wayno ko caggal muɗum kadi o haali hol donc ɗum woni caggal muɗum hono kanko Kamala Harris nde wi wonde ko JD Vance ko kañum woni cuɓaɗo yo won vice président mo États-Unis e caggal mum hono kanko kadi Kamala Harris ene wayno ko wi wonde ɗum noon tawde ko e inde ene wayno ko oɗo congrès mo ardino hannde ene wayno kanko kadi ɗum woni fusama ɗum ɗon noon ko hunde ɗaminnode gila ko hunde kadi nde ganduɗa en kadi ko symbolique wonande kamɓe démocrate en surtout siftindon tan koye hitande ujunnaji 2021 ono kamɓe républicain ji ene wayno ko ɓuuri hewde mabɓe callinoma wonde ko woote baɗaɗe ɗe hono kanko Joe Biden ko kanko gaño woni mabɓe kadi ene wayno ko hadde yettade ni hande pour wonde vice président kañum hoore mum yo arde cérémonie o gonno mbi ko oto woto ɗe gonɗin ko wawi wonde fof ene wayno ko guila nde kamɓe républicain ji cippirto pour suɓade hol gardotoɗo congrès soit ko hesɗitinde hono gardinoɗo hono kanko biyeteɗo Mike Johnson walla ko ƴewtunoɗo goɗɗo e caggal mum ene wayno ko caggal nde poɗodiral waɗi no fewi kamɓe républicain ji kam kono wona temedde ɗiɗi
e sappo jeesati mabbe kamɓe fof ene wayno ɓe cuɓi wonde ko yo Mike Johnson ardus démocrate en temedde sappo e joyi cuɓi wonde ko Mike Johnson hoto ardu ene wayno ko wawi wonde fof ko démocrate en mbi wonde ko e konngol makko kanko Hakim Jeffrey mbi wonde ko ene gonɗini wonde ko kanko Donald Trump o gañima woteji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi yimɓe fof gone foɓɓude kono kanko kadi Hakim Jeffrey o arti kadi o wi wonde ko ni o weltima ni no yimɓe poɓɓiri pour gañugol Donald Trump kono noon komo siftini yimɓeɓe ko to banggue mabɓe kamɓe démocrate ɓe ngala neɗɗo gono o toon darotoɗo hannde ene wiya wonde jaɓata woteji résultat ji woteji baɗaɗi ɗum noon donc ko jenni siftinde républicain ji tan gueɗe ɗe ɓe mbanno e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko wawi wonde fof ene wayni ko ɗum ɗo hannde woni étape cakkitto wonde hono kanko Donald Trump woteji baɗanoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi wonde o gañima ɗum tawde résultat ji jaltinama wonde ko électeur uji jeeyaɗe e ɗiɗon état ji kañumen fof ene wayno ko kanko cuɓi siftinde on tan woteji baɗeteɗi toujours ko fate suɓade gardiɗo leydi États-Unis ene woodi ko wiyete vote populaire ene woodi kadi ko wiyete ene gagnade électeur uji donc neɗɗo wawi gagnade ɓurde hewde gagnade yimɓe kono noon taw dañani no wiyete électeur uji kewɗi pour ɗi oɗon état ɗum noon donc hay sinno a gañima 60% walla 70% so tawi a gagnaki 250 électeur wonande ɗiɗo électeur uji 550 ɗi États-Unis fof ɗum firti wonde kadi jograni a wawa gagnade ardade leydi États-Unis donc wawi wonde fof ne woni ko kanko Donald Trump e oɗon ñalawma hande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗi e nogas joyi ene wayno ko gañugol makko woteji bannoɗe e ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko gonɗinama hankadi kanko woni président mo États-Unis donc heddi hen ñalawma keddiɗen ko ñalawma nogas lewru janvier ɗum noon ko ñande woni kanko Donald Trump o fuɗɗoto wonde président donc ko ñande hen woni inauguration makko donc ha ñande nogas lewru janvier ko ha oɗon ñalawma à midi ene wayno ko kanko président Joe Biden woni président donc ala décision bawɗo waɗede États-Unis ko fate laamu illa taw ko ummi koye makko kanko président mo États-Unis président Joe Biden walla vice président mo États-Unis e kadi ene wayno ko congrès ene wayno ɗo hankadi ɗo ha 20 janvier ala fof hankadi rôle mo jogui illa fadde ha kanko Donald Trump o ara so ari noon o woni président ene wayno ko vice président makko hono kanko JD Vance jeeyaɗo toon to Ohio ko kañum wonata mawɗo congrès mo États-Unis habruji men to États-Unis hono kanko biyeteɗo Rudy Giuliani ɗum noon ko mennoɗo wonde maire New York e wayno oɗo saha joni kanko hoore makko mo jogui caɗele kadi avec e hakkude makko e juge goto fédéral biɗomo wonde ko kanko Rudy Giuliani ne wayno ɗoftaki kuule ɗi ganduɗa en tribunal faye makko ɗeɗon kuule noon ko pour wonde hisɗinde yobde 150 million ɗi o fawa caggal nde waɗi gueɗe bonɗe ɗe ganduɗa en e ɓeɗo rewɓe ɗiɗi liggotonoɓe e goomuji woteji toon to Georgia donc kanko Rudy Giuliani tugnade juge o ko haali ko en wayno ko jaɓani ha hande haalande avocat ji ɓeɗo rewɓe hol kaake ɗe o wiya yo yoɓde walla ɗo tottuɗe holto goni yeru koɓe kalni o en oɗo saha joni kanko Rudy Giuliani o woni koye haɓede wiide wonde ko o yiɗa tottude appartement mo jogui toon to Florida ɗum noon ko kando taw ko valeur muɗum kadi wona million ngaji 3 e feccere kanko Rudy Giuliani kadi wonko ɓe takkimo kadi ɓe mbi won Mercedes goto mo wiyno yo tottu ɓeɗo rewɓe ɗiɗo taw oɗon Mercedes o rokki ɗumen kono o rokkani ɗumen titre auto ɗum noon kadi so tawi neɗɗo heeɓi auto heɓani titre ala ko nafata won gueɗe goɗɗe kadi hono wayno ko kanko Rudy Giuliani won nokkuji ɗi o wiya yo ar surtout yen ko fate ñawoje walla ko fate gueɗe ɗe ganduɗa ko mbiyat discovery ɗum noon ko kanko hoore makko jabade gueɗe ɗe o wiya yo tottuɗe holto goni kono o jaɓani arde ɗum noon e wiide juge o kanko Rudy Giuliani ko kanko yiiɗi waɗande hoore makko luwaji o ara nde wela walla wasa arde nde wela ɗum noon en wayno ko oɗo saha joni kanko juge fédéral o biyeteɗo Lewis Liman en wayno wi wonde ko kanko Rudy Giuliani en wayno ko ɗoftaki kuule tribunal uji surtout yen ko fate oɗo ka rewɓe ɗiɗoji portunoɓe plante wonde ko kanko Rudy Giuliani ene wayno o takki ɗumen gueɗe kewɗe ko fate woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɓeɗon rewɓe noon siftinɗon en wayno ko ñawore waɗino wonde ko kanko Rudy Giuliani wiya kanko tooñi donc omo foti yobde ɓeɗon rewɓe guila e jawdi ha e kalis ken abbo e 150 million dollars donc ɓeɗon rewɓe ko hen goto wiyete ko Ruby Freeman goɗɗo kadi wiyete ko Shey Moss ɓeɗo fof en wayno jeeya ko toon to Georgia
habruji min international hande ko tonto Canada tan keddoɗen en wayno ko e ñalawma hono kanko Justin Trudeau ɗum noon ko gardiɗo laamu Canada premier ministre e nder konngudi ɗi o yalti o wi wonde ko ene wayno ko kanko Justin Trudeau omo jogui anniya démission nattude wonde premier ministre nattude kadi ardade hono parti mabɓe parti libéral mo ardi toon to Canada o ɗum noon waɗi ɗum hannde koye conférence presse toon to Ottawa ɗum noon ko Canada e tumnade kadi haalluji gummi toon holko woni sababu ɗum ɗon e nder konngudi kadi ɗi haali hono kanko Justin Trudeau o wi kadi wayno ko parlement mabɓe kamɓe Canada oɗo saha joni koko suspenda ha 24 mars hawnaki oɗon saha hono parti mabɓe libéral kañum hoore mum gardiɗo ɗum ma ƴefta pour congrès o fuddito ligguey muɗum e nder noon haalluji ɗi haali o wi ko o ene wayno komo jogui nimso goto o ko wawde koronki wawde waylude woteji toon to Canada no mbaɗirtini ɗum noon ko processus uji muɗum holko woni sababu noon kanko hoore makko mo démission e gueɗe kewɗe ne kaala hen d' abord en wayno ko kanko Justin Trudeau ɗiɗo duuɓi cakkitti d' abord omo jogui caɗele ko hakkude makko yimɓe liggotoɓe e hakkude makko kadi économie leydi ndi siftinde on tan ko yimɓe joomum autoji kewɗi mbaɗini seppoji duuɓi ɓennuɗi ɗi enne ɗum noon ko wiide wonde ko gurdam pawiɗami muɗum ɗon ko gurdam musa kanko Justin Trudeau noon siftinde on kadi e wayno ko ari laamu ko hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyyi e nden nde o ari nde o wino ko wonde ko balɗe moƴƴude ma garan Canada mawo hab kala ko woni changement climatique mawo hab kadi kala ko woni toñangueji wonande e yimɓe hoɗɓe e laddeji won kono noon ko teskita tan ne wayno ko duuɓi makko surtout duuɓi cakkitiɗi ɗi en kanko Justin Trudeau joguima caɗele no fewi sibabude caɗele ko fati e ngaalu toon to Canada ene wayno ko fela oɗo saha joni ko gurdam no wayi tiddude toon no Canada ni ko kanko Justin Trudeau o wonda ko ɗum ɗon e nder kadi ko haalte en holko woni sababu ɗum ɗon en ko wonde ko hawnaki kanko Justin Trudeau omo ɗamini woteji garoji e mayirɗe e ndeɗo hitande ɗum noon mayirde 2025 hawnaki kanko hoore makko ma perdu élection ngaji garoji sibabude surtout o dañi yimɓe hewɓe kadi démissionné e nder gouvernement makko ene jeeno hen vice premier ministre kañum hoore mum kadi wonno ministre finance biyete Chrystia Freeland on hoore mum démissionné ni ko adi kañum hoore mum ne foti rokkude ko fate bilan muɗum e nder lettre on ɗon mo windi wi wonde ko gueɗe Justin Trudeau yamiri toon yo waɗe e leydi Canada surtout ko fate en feetoji ɓe mbiyata lebbi ɗiɗi taw impôt ji ngala hen ɗum noon koye kuulal gotal kanko Justin Trudeau kadi o yamiri toon 250 kala liggotoɗo ene rokke ɗum noon ko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko ɗo Freeland o welaka ɗum ɗon ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa cefreɗe makko kanko Justin Trudeau gueɗel gonngel kadi ko haalte ko ene wayno ko tuggide Donald Trump suuɓa yo ardo leydi États-Unis konngudi ɗi Donald Trump haalata ñalawma gadano laamu muɗum kañum hoore mum koko jogori imposé e nder kala gueɗe gummotoɗo toon to Canada fawde mumen kañum wona 25% ko fate impôt ji ɗum ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa en hawnaki ma ɓeydu kadi gurdam tidde toon to Canada e kadi ene wayno ko kanko Donald Trump kadi wiide wonde ko hawnaki so Canada jaaɓi artude nattude e États-Unis wona leydi gotirɗi ɗum ɗo foof ko fate ɗiɗo impôt ji fof garata donc kanko Donald Trump e nder haaluji kadi ɗo haala wi wonde ko yimɓe hewɓe toon to Canada jiiɗi wonde ko Canada wonta 51e état mo États-Unis ɗum noon wi wonde e wiide makko kanko Donald Trump so Canada naati États-Unis ene wayno ko yimɓe hewɓe toon to États-Unis kañumen koyemen tampata ko fate gueɗe gummotoɗe toon to Canada taw ɗeɗon gueɗe kadi ne wayno coggu men ɗo e États-Unis en tiiɗo no fewi ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump waɗi condition wi wonde so tawi Canada jaɓani wadde kañum hoore mum rendude e États-Unis wonta leydi gotiri ene wayno ko impôt ji ɗi o wiiɗi koko baɗo ɗum gueɗel keddingel ko neɗɗo goto ne wiye Pulaar on kadi ene wayno ko opposant gonɗo toon to Canada ene jogui symbole mo waɗata kañum hoore wiyata ko Canada ko maga mo États-Unis waɗata woni e oɗon saha joni ko neɗɗo pewnitiɗo pour ardade toon to Canada so woteji mbaɗi e mayirɗe nde ɗo hitande ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko ko Justin Trudeau
holno natiri laamu en wayno ko kanko wonno gardiɗo parti libéral ken wona duuɓi 11 kono noon kadi o woni premier ministre ken wona duuɓi 9 en wayno ko hannde ɗo ñalawma altine 6 lewru janvier hitande 2025 kanko Justin Trudeau o wi wonde so tawi neɗɗo ƴeftama yo ardu parti libéral en wayno kanko waari makko ko nattowo ardade parti libéral kadi ko nattowo wonde premier ministre toon to Canada. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogan noon hannde oɗo ñalawma altine 6 lewru janvier hitande 2025 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.